KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on korka Ceerno Modi do e Pindi TV korka Ceerno Modi korka Ceerno jeben jalen beltoro den der galleji men korka Ceerno hallo mbawden wonde men ceere e wende korka Ceerno Modi woni jewtidi do men korka Ceerno Modi korka Ceerno min de Kalidou so wonti ko den kala Allah Abdelaziz grand place men odo mi hankadi mi natti dum nen demo ta jogido feere ko mi jogido feere tembe jogi miijo moƴƴo tembe andi so mi yettini mo non sukabe mon balla me dow miijo go parce que mbeɗo jogui sehilam gorko moƴƴo ɓi moƴƴo woni Abdelaziz Hammadi a faamide Abdelaziz ko gorko mo Bagalamba Jara ko neɗɗo ballo miskineɓe woni walal naajo woni balal naajo ko tohar maɗa a faami woni Abdelaziz Kalidou Gubbol komi jiɗɗo yaato makko somi yeehi to makko mi haalnamo yo tinno walla men oɗo grand place ne pewnirɗen ɗum holde ma hen grand place o ha yooɗa peɗo ɗum ha feewa Kalidou kalde garden daññata joɗɗen halde oɗo Abdelaziz bawi so mi faami grand place oɗo ko gurnam ma fo annene oɗo Kalidou baɗe ñanan fof ɗo yimi kawra minen emin jogui miijoji goɗɗi minen min jiiɗi koye numen ummore e oɗo grand place min ɗanno walla min dañi ligguey goto aɗa haala min haala mahde grand place gandumi de ide moƴƴi ala babaɗi les retraité en mbawi waɗa magde ɗum ha feewa kam nde gadden fof dañanta poftiɗen walla aleykum salam Modi no mbaɗɗa aɗa selli no mbaɗa tampere alhamdulillah yettere Allah kay jam bisimilla aɗa selli kam alhamdulillah tabarikallah mo joguema haaju sedde haaju eyyi bisimilla aɗa jooɗo ɗo idi ko an joguimi haaju ko an cohluɗo eyyi bisimilla ma min kam mi nanima walla jiɗɗa ko daroɗen ar daroɗen eyyi ko noon kay ko ala ko noon mbiyata aɗa joguema haaju aɗa daroɗen kono sa joguema haaju mbiyatma ko bisimilla mi ara ɗen haaju koye mbaddari ando an mi ara eyyi joni kay mi ara tan bisimillah no mbaɗɗa e tamben aɗa selli aɗum ni mawɗo yettere Allah jam tan alhamdulillah ayi idi won ganna wona banggue fof haalate eyyi mbiɗa heeɗi wona min mi haajam mi wawa jogade ma haaju mbaɗa haalde mi yetta sukaɓe mbo jogui invitation goto mo jimi yaade mo jiɗɗa jaaden ala min yaade mo jiɗɗa yaade eyyi ko jiɗɗo noon luwa kam wutti complète moƴƴo eyyi ñenen somi yata mi yiɗ ɓornade ha invitation mbaɗo no ala ko neɗɗam tan waɗi kam invité toon jinmi yaade ganndam komi caggal leydi waɗi kam invité ɗum yaade pour humtoyade a fama kay waɗi ɗum yande hawre tellade mana jahata janggo walla hannde a janggo jahata walla hannde ala min kay janggo jinmi yaade eyyi min aɗa andi ɗe baɗɗe fayi nokku mi yahani so mummima grand place tan mbeɗen galle joni kay wadde yande hawre tellade mbawen yaadu ye iɗi invitation ko a deux ko min e makko wona an ñande yonti tan ka jahowo woppu yidde yaade iɗi ala ko invitation tan mbiɗa Ceerno Modi ko invitation ko min waɗa invité iɗi wona an en mbawa yadude ala en mbawa eyyi joni ala caɗele to gonga to weeli Allah en mbawa yadude ala caɗele joni noon ko cohluɗa wutti o complète mi adda ɗum galle ma taw mamaran galle ma amaran ɗum mamaran galle eyyi inchallah joni noon wadde holno jogori wade holno jogori wade holno ma taw kay ma wor kam waɗe samba seeɗa buhari seeɗa woppu iɗi woppam wadde chantage iɗi an ñande amiɗa arde kumtiɗa galle ha mbimama honno wayat ala
wana nyama tan jaha a meeɗa de a meeɗa so Allah sam so lema hunde no biya kam no wayata so Allah meeɗa mais sa yimi wimo no wayata mbiɗa ko France naaji jahata ƴeewoyde joni France naaji mo ƴeewoyta ko mar so hokkimama hunde mami heɓen hunde ala problème wona ɗum no wawi wonde ala problème hande tam ƴetti toon 50 euros eyyi ande 1 euro yo Allah newnu yo Allah newnu hay ala hay ɗum no moƴƴi hay ɗum no moƴƴi hay ɗum moƴƴi inchallah mama tan ɗum galle jaran kada rannani mamadou wutto ha galle eyyi a jarama aha idi yo hada hakkude men ala yannani hi aɗa majjimi anani yannani ay trani Allah bolle fuyiɗ ayo haɗa hakkude men kawma de jeftanno e bawɗe Allah wallahi Allah Allah no seedi ko dépense o ñamlotono kay jarannam ɗo o kay nan ɗon tan am kay ko ñamli ha min cikanum mo hersu arde e garam place nan ɗon tan e arga e mbeɗa sohluma haala tan mayko tan haalata wallahi lewru korka darima korka ceerno moodi ari yewtude leñol fulɓe e findinane hirjina galle kam gaɗallahi foɗɗano min kam ceppiniɗo e sal nenne a noddat ɗum ha tampa so hoori sikkat tan ko korko ɗoygol ano tan meeɗa wi habi na hayde ala ko jarani wallahi ɓawgal an hande aɗa huɓɓide hande kay gonɗum ko ñaati hande kay aɗa ñaari ayi mi fayinima ni ala cubalam rewiɗo ma yarande ɓe baccani bala ma canum jalta aɗa anduno ande gueɗa sa ñandimi ka gorko joɗɗo basal kay anda basal moƴƴani wallahi basal moƴƴani basal sofnan neɗɗo wallahi min mbaɗa yedde min basal sofni kam ayda seeɗam doga mi heptinanima de ko min de jon noon to mummonɗa aɗa andi ceerno ɗeyi an kam yo o kaala ala aɗa o wasi fawde hen kaaloni wuttoni yooɗi fawnon ko cosan fawnon ko cosan eyyi kaalowo ko cosan kaalowo ko cosan ndeysan c'est bon mi moƴƴi nayi ceerno ɗeyi eyyi aren kamɓe so korko lewru korko tolninoma ɗo yoɓe kewi wadde conférence ceerno ɗeyi en ceerno sérif en ndeysan a faami joni noon koye conférence o paani no moƴƴi koɓe yimɓe mawɓe yimɓe kam horsimɓe kam no moƴƴi eyyi mbaɗa noon kumtade ma tawam toon eyyi hande kay an e nenne tan kumtoɗe hande anni ay ko humtade ɗo hana yi min gonɓe ɗen seppini ɗo e salon kamɓe so korko ari nenne nanɗani ni gari ɗemgal kalidmi anda to woni min goto seppini ɗo sa yi wonami ɓeydoto yewede min kam an e nenne mbimi an e nenne kumtoɗe wona eyyi min e fof mamin kumto so Allah jaaɓi inchallah eyyi kono min mbaɗane lawol joni noon mi darima ayde la ilaha machallah min hande mi faytini ala hande kay gañam mbiyami machallah o witere bonde jaɓɓe noon ambe ceero modi wat conférence o ɗum kay gañan an kay hande a waɗat conférence o sa yettimi nana tettere micro o ɗum gañande ala ko jarane joom gallam o wallahi ko basal tan kono kay so wonano ɗum ala mo foti korka ceerno mo e zuta ana ka tiriyan yeyagal kay koye ma tawa a jouetama ala woto ƴettu on kas kay haajuma ala hen muske ma anda sako ko min jeeyi vert et rouge to jeyɗon anda sako jeyɗa gogo mawɗum oɗon jooɗi on cikkoɗon korko nido tan korko mon no weeli de liɗo won ko ɓuuri noon gogo ala an kam nenne affaire o nana hira de ko padɗa seeɗa rek musar sagini ha kumtade ma mbiya seeɗa baran feeɗo o kaaliɗo rek ka gowɗo fiyede baran kaalide kam min fof kam nanden fiima wona aɗa andi de cuuɗami anda hamma hoyde kaji wona ko tiriya accimin ala tan ko wonni eyyi mi yejjiti haalandema kadi hande saɗa saggina kumtade a sagginata ko foti tan enen tan kumtotoɗo to papa woni papa ma ko yalti an haali papa to kawam yeehi hande de sa yi kaw ma kaalido ne ñanti ngulɗo ñantugol mi hul to fay non nande o yi haaɗi mi heptinanimo to fay sa yi o wutte o wi ko mo fay ko conférence o ko invitade hande conférence min kam mbimi no hande so yi conférence o kanko totire micro Allah wutto yodde jalbude anan gogo tino wof min ndeejo an noon ana meeɗiɗo kawam an ñanti e aduna mum kawa meeɗi ñantade
kalli nak welani ha welani so ƴeewam ko an toñere kawma de ni fof mbiɗa jinganma ɗo mi yo acce o wi an menda ko kaaliɗo hokkuma kono annen aɗa toñamo de an bama meeɗi ñantade haalɗo Allah tan nen bam ko jontare a yeyimo rek konko jontare machallah bam hayso ñanta e ko jooɗo yo ɓinguel walli bamum ɗi fof andi ko bammum nak kaaliɗo nak wadde ha hande ma yimɓe kumto normal aɗa sikki ɗum aɗa tonde so baba wonani ɗo gallo welata kaaliɗo mi yewnimo sah wallahi gallo ni heewi woyyo wattes donc kaza a suwi kaza an anda sato jeyɗa kaaliɗo ezo ko ɗo jeyɗa moƴƴi ya defay kumtare ma hiiri an mi waɗimo 100 ome go e joni kam o wawi yaade ɓayɗo dañi 100 ome nam wujja wona gujjugol kape hokkanno on korka ceerno Mody ɗo e Pindi TV korka ceerno kape ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé kape keɓa application ma posma tekka kopreje pofta kape gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele kape ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma